Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe fulɓe mi salmini on jurake on kala hangonno nder duniyaru fu ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo mi waddani en application a feere tilimga mi tanmi application man ɗo nga nafa yimɓe ɗuɗɓe ɗon no yamama haala application man ɗo. A tawan yakke feere goɗɗo e jogi téléphone muɗum ya ko humto ko nokkure feere a tawa branche téléphone mako ɗo charge a o loro tan se o tawa ɓe débranche téléphone mako ma a tawa goɗɗo hosi téléphone mako wujjinga ko hunde feere to application o mi waddani en ɗo active an hunde man ɗo to a branche téléphone maɗo misalu nga ɗo charge a wakkati a goɗɗo waɗi débranche ngani to goɗɗo débranche ngani nga fuɗɗan sikugo nga fuɗɗan sonugo o habda ha o nyifa o itta sonodi may ɗum ittatako to hawani ha o ɗusta volume may ɗo o wataka silencier wakkati may on ma nga ɓeddata holugo yawwa sey an gaɗɗo kode ɗe man ɗo wawata wara anduɗo kode ɗe man to a itti kode may on nan nga nyifata hanko mo anda kode man ko o waɗano e téléphone may ɗo nga nyifata ko ɗum to o yadinga nga tokkay nga sona tan hanko ma to ha hosi nga o yinon ɗo ɗum saloraymo dole ma ko hubinaga yawwa ko bo lornaga ha o hosinga non may ɗo mi tammi ɗum hoytinana e himɓe yawwa dalila majum mi wiyaccu ha mi waddanayi application man ɗo mi tindinayi dede no ɗum warete yawwa mbatane min hakkilo ha nder vidéo man ɗo diga arande hara gare gion dede no ɗum warete non miɗo siftinora on bo onon warɓe wonɓe no hesɓe wargo ha chenami Jengol Placo TV mi tottoro on daare seragal jungo moɗon ñama on giyan bindi boɗeji ɓeɗo vindi abonné mi on ɗo abonné ma ɗo on abona kadim to téléphone moɗon be anglais woni bo on giyan subscribing yawwa gam abonugo moɗum ɗum ɗon nder ko ɓeddantami sattinango min jokke min gaɗa ko wiɗitowago min gaddanon vidéo ji e application ji tilimɗi non ta gejjite waɗugo liking seraɗon gal jungo moɗon nano on laran kolel feere ni liking yawwa waɗugo liking moɗon fuɗɗon kanjum ma ɗum ɗon nder ko ɓeddata sattinango min jokke non tawa gejjita waɗugo sharing partagé on partage ɗum ha groupe ji WhatsApp Facebook ko nandi be majum heɓa derɗiraɓe ɗuɗɓe jaa laara ɗum gam may tami ɗuɗinanon surutu to kemi nder vidéo may gonɗe ɗen on tami salanago yawwa arande man ɗo ni to a wari a ɗaɓɓitan ha télécharge application je mi wiyatama man ɗo arande man se a nasta nder play store maɗa banni nda play store am ɓawata nasti nder play store ɗum waddanima se a ɗaɓɓita babal windugo ɗo banni se a wara se a winda antivol banni ɓawata memi antivol se a yerba ni se a waɗa recherche nda ɗum ɗo ɗum waddunoyima se a tabbitina télécharge ngel ɗo hangel woni antivol may ɗo ayi ɓe ɗo windi ne touché pas mon téléphone se a mema dow magel banni ɗum waddunoti an a installa ngel a télécharge ngel min déjà a laari ɗum holli am ouvre min gam mi artima mi télécharge ni ngel mi maɓɓiti ngel ɓawa to ngel installe ngel timmini e téléphone maɗa se a mema dow ouvre man banni ɓawa to a memi dow ouvre an maɓɓutuɗo ngel joni arande ɗum waddunoyte a waɗe ko dasugo sera ɗo a mema a dasa sera ɗo a waɗa autorisé taw nden ɗum waddunoyma banni aya ɗum fuɗɗi waɗugo uploading min gam mi artino mi naftiri be application man kanjum waɗi ayi to ɗum timminini banni tan ɗum waddantama to ɗum waddanima banni se a mema dow ɗo pin code a mema dow majum banni ni se a mema dow layirgel ngel jiiɗa se mema dow majum banni ɗum waddanima ɗo se a waɗa code sécurité maɗa ɗe annduɗa a yejjititta ɗum ɗe annduɗa bo goɗɗo ko hosi téléphone maɗa may ko a branche no ɗum to wari débranché ɗum ngel fuɗɗi sonugo o heftata code ma o itta ɗe se a tabbitina a waɗi code maɗa ɗe a yejjititta ɗe annduɗa bo ko moy ko heftata misalu man a waɗa banni 1 2 3 4 min kam mi waɗu 1 2 3 4 gam heɓa ɗum ɓura hoyugo yawa se a mema dow ɗo ni ɓawta a memi dow majum ɗum waɗan ni se a rena ɗum wadda ɓawa ɗum waddi ɓani ni se a tabbitina active ɗo je hollata jotta kam to ɗum branche téléphone ma e charge ɗum waɗa kuje ɗo clé se a active ɗum banni ni ɓawa to active ɗum banni a wawan mi gara mema dow ɗo ni to a memi dow majum se gara mema ɗo ni ɗo jotta ɗo ɗum waddanima a sufta sonori je giɗɗa waɗa ko sonugo wakkati to ɓe débranche téléphone may ko ɗum en branche ngel sona a wawan gaɗa banni ma ɗo a wawan gara ɗaɓɓita banni je marɗa haaje tan misalu min mi sufti ɗum sai mi waɗa ok jotta min ɗo on je mi sufti sai a rena ɗum wadda banni ɗum timmina to joni banni ɗo ɗum activake a wawan a wurto nder téléphone man banni fu jotta ha mi branche téléphone may ngiyo jotta to a hawsanma a branche téléphone man banni ngel charge jotta a yi ngel hosi ngel charge to goɗɗo to warayno débranche ngel ko ɗum an débranche ngel ko ngel walano nder clé to mi débranche no banni jotta a yi ngel fuɗɗi sonugo wala no goɗɗo watta acca arrêta sonnerie may ɗo sey to a wari a memi dow arrêté an may ɗo to a memi dow arrêté a yi ngel arrêtayi ngel holluma a waɗa code pin se a mema dow ɗo banni to a memi ɗum waddanima se a tabbitina a waɗi code ɗe may ɗe ngaɗoɗa misalu 1 2 3 4
sai ma do ni alari dum aretake to do lawol koyngol to dum gujjo hocci dum hosi telephone ma da wari débranche ni ngel fudde sonugo ko o wadano ha o danna sonodi ma do dum garata ko yawa to misalu han ada charge telephone ma da sare ay da dum dinguma damu kala ne gadda dum fu sai to dum wari dum sona to aydi désactive go dum misalu sai to wada bana jahangal ko ay nder moftorde awawan loro da ngara nasara application il may bani awawan da dum ngel application jimada da application il may sai nasa do magi bani ni sai arena ngel mabbi do sai a désactive hunde man do warta ngel damata ma ko da charge telephone ma da hasare dum dinga wadugo ko nde sai arena bawo dum mabbi do take dum timmini and then dum mabbi do sai awara a désactive do man ni a désactive do jotta to a désactive dum ni ko a branche telephone ma jotta to mi branche no telephone ma banni da mi branche dum charge to mi débranche no banni ay dum sonay ngam mi arti mi désactive dum to aydi sai wakkati nde jaada ha kuje do joni to mi active no dum mi wada kode manni to mi lodi mi wadi ni dum wadan ko sonugo sorry goddo ne wonata yam do sorry ngade munyal yawa do lawol ko ngol tokkata active dum bana mi tindini on do yawa bandiraɓe fulɓe mi tammi on laari lawol koyngol ngol tokkoton active on application may ɗo e téléphone moɗon téléphone maɗa to e resini to goɗɗo e ngel chargea to goɗɗo wari hadde branche ngel ni ngel waɗan ko sikugo e ngel sona sey to an be hoore maɗa a waɗi a itti kode ɗe mayɗe gadda an tan wawata ittugo ɗum téléphone may ɗo ngel ngel acca sonugo yawa to fottani on kadi se on kabda on ngala like ma non mi wi on miɗo yelo bo on aboni ha chaîne man ɗo heɓa kala nde min gaɗi vidéo ji fu to min gerɓini na seyto ɗum matini non min gerɓinoɗo notification tan ɓe kolla on min gerɓi vidéo yawa non tangeji te partage go dum dede bana mi wi on bo non to wodi jami ko hunde fere marɗon haaji ko vidéo ji fere marɗon haaji min ngara no ha balde garayde jehe les ha babal commentary on ngada comment on biya min dadi de ko marɗon haaji min ngara no non marɓe haaji nastugo groupe jamin je WhatsApp bo on mbawa matugo min do numéro ji téléphone amin di numéro ha ngota ma dum numéro amin bolone don Adamu Haruna numéro ha ngota bo dum numéro ha mo mi hudata ko galmay Saleh Hassan mo matudo nder amin fu yeccan non cardi natugo groupe je WhatsApp wawan watugo on non to application di fere on marɗon jamde min wawan jabago on inshallah de no dum warete yawa bandiraɓe fulɓe on jarama se wakkati fere wassalamu alaikum bye bye